Assalamu aleykum, jamaa famɓe amen. Famɓe jikke jamaa. Famɓe amen ɓe. Hannde kadi mi waɗani o vidéo ɗo fii anndingol on hannde on tigi ko ñalaande kadi, ñalaande yurmunde. Onon ndaaraynooɓe peseeji amen arani ɗi, ɓen min tournaynoo pese e dikku acteur jo amen ko, actrice jo amen no feƴƴini. Ndaaraynooɓe peseeji amen ɗin arani annduno. Si on ndaari gasa on annditay oo ɗo Faatu Aafiya. Ko goreejo jikke jamaa fof. Ko neene gooto, neene am, ko tanti am. Hannde, elle n'est plus. O yehi saare goo, e saare fenaande. Jamaa, mi toranike on fof mooɗon fii Alla hooti Annabiijo. Kala no waawiri, yo on tigi torano mo Alla. Torano en en fof Allaahu Lanɗo on. Mi feƴƴini piiji buy. Ko neene gooto neene am. Hannde mi anndaa ko honɗum mi wi'ata. Seedee muuɗum mi holla on ɗo peseeji ɗi mi waɗdaynoo goɗɗi e majjinaaɗi fof. Ndaaree ɗo. Ok, jamaa, miɗo yamiri on on fof mooɗon. Kala no waawiri, yo torano mo Alla. Yo Alla yaafo mo. Yaafoyo en kadi ñande enen kadi en waawanaa hoore men. Wassalam, ko fii ɗum mi waɗirnoo o vidéo ɗo. On jaaraama. Paix à son âme. A yahataa école, a gollataa hay fus. Sinaa si weeti, ɗa naati tun e nder ndu suudu, ɗa ndaara télé, ɗa waɗa ni. Ko honno an faaliraɗaa yo wondu woolanaa lan? Mi haala, mi haalana koto on. A fuɗɗike? Habbe tun mi haalna on. Oye, naafigiyaagal ngal ko ɗum wonɗaa ekkitaade? Oye. Ka woowaano kon ɗa arde ekkitoo jooni ka? Jooni ɗon habbe mi haalnan ko mi faalaa kon haalana. Awa woodi. Ee, so no waawi haalde ɗum? Min ɗo ko ɗum minan ɓe woola. Min so waawataa lan haalande. E ɓii moƴƴo. Naa menen waɗanɗa. Ko hoore maa waɗanɗa. A jaaraama fota. Mi mara fus ko mi ɓeydita ɗo. Parce que si mi ɗuɗɗinii haala kan jooni, mi anndataa ko mi woolanta maa ko. Ɓay ko ko mi miijaa, mi yii. A jaaraama moƴƴa, yo Alla yoɓe ko moƴƴi. Yo Alla okkore ko faalaɗaa ko, danda maa ko huluɗaa ko. A jaaraama fota. Ñande goo meɗen jooɗii ɗaa, meɗen ñaamude ko taabal. Monsieur Sow arno ɗon. Ɓe jooɗii, ɓe yewti. Ɓe waɗi, Monsieur Bari inni yo ɓe addu, mi addu e kaydiiri ndin, ɓe waɗa signature fii jawle maɓɓe ɗen. Parce que Monsieur Sow, kamɓe woni gollande Monsieur Bari.